Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama. Haray ko tooli mooɗon ka laawol kisal. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kadi Allahu subhanahu wa ta'ala on, o neemini en nde ñalaande hannde ɗo, ñalaande moolanaande, ñalaande mawnde. Haray hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa ko tooli mooɗon ka laawol kisal. Haray ko teddungal e mooɗon, hannde ko karamoko meɗen, honno Ustaaz Ahmad Julde Bañang woni ko woni en e waɗande yewtere nden hannde ka laawol kisal. Haray ɓee ɗoo ko karamokooɓe meɗen, ko kamɓe kadi woni ko woni en e jannande musiɓɓe ɓen ka suudu malal. Haray ko teddungal e mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray miɗo jonnude ɓe micro on, inchallah. Haray on tuma en ɓeydoyay humpondirde, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Wiɗen hiɗen yetta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, neminirɗo en nemaji hewɗi ɗe tawata e wata lintude. No jeeya e meɗum nemaji ɗo neminiren nema tagu. O tagi en, o moƴƴini mbaadi meɗen ndin. O tawata wana goɗɗum woni ko ittuɗen jonnuɗen mo haa o waɗirani en ni. O waɗi en e mbaadi ndi tawata ɓurndi e labeede e piiji ɗi o tagi ɗin. Yilti wartike en kadi haqqille, ko tawata piiji buyi mo tagi, ko tawata o okkaali ɗum haqqille, enen le himo waɗani en haqqille, hara hiɗen yettira mo oɗo neema. Neema mo tawata kanko Allah on tun anndi ittiri mawnugol makko. Yilti o watti en kadi jeyaaɓe e kaaɗo diina meɗen Islam, ko ɗum woni o neminira en kaaɗo diina Islam. Diina ka tawata ko immorde e bagoral makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko waɗirani en ɗum. Nde tawde haray no woodi heewɓe hannde wuuruɓe e hoore ndi ɗon leydi, ɓe tawata hiɓe artika haqqillaaji, hiɓe huwwude golleeji ŋalɗinɗi, golleeji hawniiɗi, hiɓe moƴƴinde piiji ɗi tawata ko be on tigi gollitirata o ganndal ko moolana si waawa huutorde ɗi. Kono tawa Allahu on yeɗaali ɓe ko wiyetee neema Islaamu kon. Si tawii non enen Allahu on suuti en e nder on ɗon jamaa, o waɗi en enen kadi hannde kadi julɓe, o neminiri en neema kaa ɗo diina, hara hiɗen haani yettude mo, weltanoo mo fota e ɗum. Nder ɗum himo neminiri en kadi ɗiɗo aalaaji ɗi wonɗen e huutorde hannde, ko tawata fii kala hino woɗɗondira, kono hino waawa wallondireede fii faamugol kaa ɗo diina. Ko tawata yogaaɓe no ƴetti ɗiɗo aalaaji hino huutorde ɗiɗo e piiji ɗi tawata wanaa feppondirɗi e yarluye makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Si tawii enen o waɗi e wonɓe e huutorde ɗiɗo piiji, ɗiɗo telefonji, oɗo internet e ko nanndi e muɗum, ko tawata ko e hoore ɓantugol laawol diina, ɗum haray no haanani en yettugol mo kanko Allahu fota e nder ɗum. Ɓawti ɗum haray hiɗen juula e Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, toranoo mo jam e kisiyee, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko e kala ɓen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe, jokki ɓe e hoore laawol peewal. Si ɗum gasii, hiɗen du'anoo mawɓe meɗen, ko ɗum woni baabiraaɓe meɗen e neeniraaɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen eltuɓe en e ɗiɗo neediiji kaa ɗo diina men, ko tawata ɓe eltino en e kaa ɗo diina, saanga mo tawata en senndindiraano ko honɗum woni soobee, ko honɗum woni samakala. Haa hannde, ko tawata en senndindiri ɗum ɗon ɗo, taw ko en eltaaɓe hoore kaa ɗo diina, ko ɗum waɗi haray hiɗen haani du'anaade ɓe fota, kañum ɓee ɗo baabiraaɓe men e neeniraaɓe men e karamokooɓe meɗen. Hiɗen toroo mo kanko Allahu on yer faatiiɓe maɓɓe ɓen, yo Allahu on hilno ɓe, yo Allahu on yaafo ɓe, yo Allahu on yarlo ɓe. Kala ɓen wuuruɓe e maɓɓe, hiɗen torii mo kanko Allahu on, yo Allahu on okkidu en e maɓɓe balɗe cellal e diina jaɓaaka e ngurndan newiɗan. Haray si ɗum gasii, hiɗen jarna, hiɗen weltanoo fota ɓee ɗo musiɓɓe meɗen, kipanɓe en nde ɗo mojobere, ko ɗum woni laawol kisal, ko tawata ko mojobere hannde wonande en sabu wonugol ƴanngal hakkunde meɗen e karamokooɓe meɗen ɓen, nafooreeji moolanaaɗi ɗi waawotaako lintaade no heɓaade e nder nde ɗo mojobere, haa hewti oɗo radio laawol kisal e wonɓe e seerude oɗo radio. Haray hiɗen jarna ɓe, hiɗen weltanoo ɓe batte ɗiɗo golleeji ɗi ɓe woni e waɗde. Hiɗen toroo mo kanko Allah on yo o waɗan ɓe ɗum ɗo njoddi muɗum ndin njoddi aljanna. Ɗum gasii hara hiɗen weltanoo kadi, hiɗen jarna ɓee ɗo karamokooɓe meɗen wonɓe e lontondirde e oɗo radio, waɗana en yewtereeji, waɗana en darsuuji e kala ɓe wonɓe e wallitaade no ɗiɗo darsuuji hewtira jamaa julɓe ɓen. Hara hiɗen jarna ɓe, hiɗen weltanoo ɓe, hiɗen toranoo ɓe Allahu on, yo Allahu on junnu balɗe maɓɓe, yo o tabintin cellal e maɓɓe, yo o artiku ɓe newendeeji e golleeji ɗi ɓe jokki ɗin, o waɗa en enen kadi naftorayɓe ngal ɗo ganndal ngal ɓe woni en e wallitorde. Si ɗum gasii, haray hiɗen salmina, hiɗen weltano, hiɗen jarna denndaangal musiɓɓe meɗen heɗitiiɓe nii nii oɗo radio Laawol Kisal, e wowɓe heɗitaade oɗo radio, e saatiiɓe heɗitaade mo kadi, e kala ɓen ɓe hino jentoyo ɗiɗo enregistrement ji wona ɗi waɗeede. E nder ɗum hiɗen jarna, hiɗen weltano denndaangal taalibaaɓe wonɓe e janngude e ɗiɗo groupaaji e réseaux sociaux ji ɗin fow, kala ka ɓe woniri, foti ka laawol kisal ɗo woni ko nokkeeli goo. Hiɗen jarna, hiɗen weltano taalibaaɓe meɗen ɓe wonɓe e ngal ɗo duɗal Suudu Malal, kala ka ɓe wontiri e aduna on. Haray hiɗen jarni ɓe, hiɗen weltani ɓe fota fota, hiɗen tori Allah on yo waɗan en neweende e kala ɗi golleeji ɗi wonɗen e waɗde ɗo. Haray hannde ka kiikiiɗe ɗo ko musiɗɗo mooɗon Ahmadu Julde Diallo Bañang, ko ɗum woni e nder sous-préfecture Afia, préfecture Labe. Wano ko to en holliri on ɗo ni, haray woni e waɗande en ɗo yewtere ko raɓɓiɗi, ko tawata ɓaawo ni oti heɓi ndu ɗo noddaandu fii waɗugol nde ɗo yewtere ɗo. Mi faalano addude nganto seeɗa nde tawde oti no anndi ko nokku ka tawata ko karamokooɓe woni e rewde e muɗum, docteur ɓe meɗen, ustaasiiɓe meɗen, ceernooɓe meɗen fof hino rewde ɗo. Haray noon paykun kun tawata ko tawaaɗo tun e wonɗo e jentaade ɗiɗo darsuuji, yo waaw arde ɗo kañum kadi lande konngol ko yowndiri e diina, oti faalno jogaade nganto e muɗum. Kono nde ndaarande ko tawata haray hiɗen yamira tigi tigi on, kañum neɗɗo julɗo on, si julɗo noddii ɗum, haray ko yo nooto ndun ɗon noddaandu, ko sabu ɗum haray waɗi si o tigi nooti ndu ɗon noddaandu. Hiɗen anndi haray ngol ɗo jolokowol ngol nanten karamokooɓe meɗen hino ɓangina, wondema haray kañum neɗɗo yo geru o wona aaden, yo geru o wona aaden ganndo, ma ɗum o wona wonɗo e janngude, ma ɗum hannde kadi o wona wonɗo e heɗaade, ma ɗum o wona yiɗuɗo bete ɓee ɗo jannguɓe. Haray enen ko e ɓee ɗo yiɗuɓe, kañum e ɓee ɗo wonɓe heɗaade, ko ɗum woni ko tawaɗen, bi maanaa ko e wonɓe ɓaarande karamokooɓe ɓen ɓargal ka jama hino ƴewra ɓadoo ɓee ɗo karamokooɓe. Haray kono sabu ndu ɗo noddaandu ko noddaɗen ɓee ɗo musidɓe meɗen wonɓe e oɗo radio Laawol Kisal noddi en ɗo, haa hewti représentant maɓɓe on ɗo, ɓe tawata hiɗen wondi e maɓɓe ɗo ni, ko ɗum woni Oustaz Mouhamadou Julde Diallo. Haray ɓee ɗo ko koto an, ko men nene gooto, kamɓe woni ko miñitilan, hiɗen anndi kamɓe woni jogitiiɓe kadi oɗo service meɗen, ko ɗum woni Bañang Technologie Service, ko tawata ko service moolanaaɗo, ko jama woni e huutorde moƴƴe e tenire ma ɗee ɗo gannde kadi. Haray hiɗen weltaniiɓe, hiɗen jarni ɓe ɗum fota fota noon, haray ko sabu nootagol ndu ɗon noddaandu waɗi si hewtuɗen ɗo. Haray nde tawde kaa ɗo diina kadi ko toŋa e makka ko sincugol ko wowlaaka, haray ko fillitagol ko karamokooɓe ɓen yewtata kon, ko ɗum haray woni haqiiqa on, ko yon tigi, maanaa ko pillitti, wanaa yon tigi sincu goɗɗum ngo ko tawata wowlaaka. Haray ɓaa hiɗen jentaade karamokooɓe ɓen e maakuuji maɓɓe ɗin, si en noddaama fii yewtugol ko yowndiri e diina, hiɗen waawa enen kadi heɓude ko fillitotoɗen e nder ɗum. Nde tawde haray noon kaa ɗo diina ko yaajuka, ko ɗum woni ko hiɗen anndi mo naati e ngesa, faalaama remude ngesa yaajuma, haray ko bee o waɗa kalaare kalaare, haray ko ɗum waɗi hiɗen ƴetta e soɓɓundu e ko yowondiri e kaa ɗo diina meɗen, ko ɗum ni haray no ɓanginirɗon e non wondema haray hiɗen yewta fii ko yowondiri e ko wiyetee ko muñal. Haray yewtere men nden fof ko e ɗum ɗo woni e yiilaade. Si en wi'ii non muñal, hiɗen anndi ka diina meɗen, no gasa en fof meɗen hiɗen anndi ko wiyetee muñal kon. Kala wiyaaɗo ɗo muñal, haray no anndi muñal ko woni. Si o lanndaama ko honɗum woni ɗum, o innay tun ko muñal, o wiyay tun ko muññagol. Si goɗɗo innaama o muñño ko, o muñño ko ɗum, kono haray ɗum ɗo si en waɗi ɗum e njuɓɓudi e yewtere nde tawata hino yuɓɓi, en ɓeyday faamude buy e meɗen kadi wooday ko faami e nder muɗum. Fii kala haray ko huunde yewtaande yewtitaa, kono haray kaa ɗo diina, nde tawde no jeyaa e hikma makka on fillitagol piiji ɗin, hiɗen anndi haray no woodi woɓɓe goo ɓe tawata ɓe naniino ɗum ɗo no yewtee laabiiji buy, kono no woodi woɓɓe kadi hawnaaki tawata kamɓe ko hannde ɓe fuɗɗii nande fii ɗum hino wowlee. Ko ɗum addi haray fillitagol piiji ɗin haray hino haani, hino moƴƴi, hino wondi e nafoore. Haray yewtere men nden telire makko yowondiri e muñal ko yiilotoo ko e toɓɓe tati. Aranun ɗum haray ko en yewtu fii ko honɗum wiyetee muñal, bi maanaa ko anndingol ko wiyetee muñal kon. Ɗimmun ɗum haray ko yewtugol nooneeji muñal ngal, tammun ɗum ko yewtugol nafooreeji ko woni e muñal. Haray ko ɗee ɗoo toɓɓe tati woni ko jogiɗen anni e yewtugol. Hiɗen tori Allaahu on yo hawrindin en e sawaaba e muɗum, yo o longin en konnguɗi moƴƴuɗi ɗi tawata ko feppondirɗi e yardu e makko on, kanko Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Yo waɗan en jenti ɓen no ɓe nanira ɗum, nanande wondanaynde ɓe e faamu, nanande wondanaynde ɓe e nafoore. Haray toɓɓere meɗen aranere nden e nder ɗum, wi'ɗen ko anndingol tawo ko honɗum wiyetee muñal. Haray si innaama muñal, ko nanngugol kii ɗoo wonkii e tonngaki, ko ɗum woni humaki, fempaki e nokku mo ki waawata waɗde gollal ngal tawata ngal ɗon gollal no wondani wonkii kin e nafoore, hay si tawii waɗugol gollal ngal hino mettani ki fii. ma ɗum humugol kiiɗo wonki adda ki e situation mo ki wawata tertade gollal ko ki faalano waɗude, hay si tawi fewndo ko ki woni wadde gollal ngal ɗon hino wela ki, kono tawa ngal gollal wondana wonki kin e nafoore. Haray ko ɗum wiyete muñal ka raɓɓinɗingol, bi maana ko tongugol kiiɗo wonki, waɗa ki e nokku ko tawata ko kiki heɓata nafoore nden ɗon, hay si tawi woni situation mo ki woni e mum ɗon hino satti. Haray ko ɗum ɗo wiyete muñal. Ko ɗum holli wondema ko wiyete muñal ko jippiro, ko hunde tawata hino satta, hino muusa e wonki kin. Ko ko sattata e wonki kin ɗo noon, ɗum hino ara tawa wonde ko ka ɓandu neɗɗo on woni ko ɗum arata, hino ara wonde tawa ko ka wonki makko tigi, ɗum kadi hino ara wonde tawata ko kanko tigi woni e suɓade tawa ko e yiɗi makko, no ara kadi tawa wona e yiɗi makko. E misal muɗum, so en ƴetti ɗo joni, wano golleji tedduɗi, golle ɓandu, golle sattuɗe, wiyen e misal, wano waɗugol sport, immagol ɗo, yaha doga, ma, pompa, e ko nandi e muɗum, waɗugol sport fi eltugol ɓandu muɗum ndun, yaltingol lakkere e ɓandu ndun, hiɗen andi wondema ɗum pelley sonjay ɓandu ndun, tampinay ɓandu ndun, haray hino muusi. Kono ɓa kanko neɗɗo on haray mo andi waɗugol makko ɗum ngon hino wondani e ɓandu ndun e cellal, o wakkiloto ko muusi ɗon kon, o wakkiloto ko satti ɗon kon, o waɗa. Ɗum ɗon muusendi ngo ka ɓandu woni. E tawti kadi ko kanko suɓi, kanko yiɗi o waɗa, kanko suɓi, o doolaka, o forsaka. Wano woniri noon kadi ndiɗo muusendi no ara saa'i goo tawa ko ka ɓandu woni, kono tawa wona kanko kadi suɓi. So en ƴetti e misal wano muusendi, wano piggal, so en ƴetti wano muusendi nawnaare e ko nandi e muɗum, ɗum ɗo ko ka ɓandu woni, ko ɓandu ndu woni e so'ude muusendi ndin, kono wona kanko suɓani hoore makko ɗum, wona e yiɗi makko ɗum woni e waɗude. Ɗum ɗo ko nooneji ɗiɗi e kañum ndiɗo muusendi, e oɗo sonja ko wonki kin heɓata. Ɗimmo nun ko sonja mo tawata ko ka wonki makko tigi yahata, ɗum ɗon hara wona ka ɓandu. Ɗum ɗon kadi no ara tawa ko kanko tigi suɓani hoore makko, no wawi arde kadi tawa ko o doolaɗo, wona kanko suɓi. So en ƴetti ɗo, kañum neɗɗo on reenagol makko e huwugol huunde nde tawata nde yamiraka, huunde nde tawata hino harmina, wano ñaamugol jawdi harmundi. Ndiɗo jawdi harmundi si waalike yeeso makko, wonki makko kin hino yiɗi, wonki makko kin hino faala ɗum, yo o reeno, o reena wonki makko kin, o martita e ndin ɗon jawdi harmundi, ɗum haray no satti e wonki makko kin, kañum wonki makko kin tawa ɗum hino muusi. Kono ko kanko suɓi ɗum, ko kanko reeni. Himo wawno ñaamude jawdi ndi, mba hino waali yeeso makko, hino newanimo memugol, kono sabu hulugol makko ngol kan, hulugol makko ngol Allah, o reeno, o martita e ɗum few. No wawi wonde kadi tawa ndi muusendi o sonja wonɗo arde ka wonki makko ɗo, tawa ɗum ɗo wana ko suɓi, hara yanu tun e hoore makko, wano perdugol jawdi makko ndin e misal. Jawdi makko hino wawi perdude ni, mana emo jogi oto, ngal sumira ni, ma ko kaalisi ɗi majjirana mo ni, pelley ɗum sonje wonki makko kin, kono wana kanko ɗaɓɓiti, wana kanko faanda ni, yanir ni tun e hoore makko. Ko ɗum haray ɗiɗo noneji fof no ara e tedire ma sonja ko kiiɗo wonki heɓata. Sonja wonɗo arde ka ɓandu, tawa ko kanko suɓani hoore makko. Sonja wonɗo arde ka ɓandu, tawa na kanko suɓani hoore makko. Sonja wonɗo arde ka wonki, tawa kanko suɓani hoore makko. E sonja wonɗo arde ka wonki, tawa na kanko suɓani hoore makko. Ɗiɗo fof hino ara, joni noon ko wiyete muñal kon, ko zerugol wonki kin e nder ɗi situation ji ɗo fof. Hare ngal ɗo muñal, ko ngal jikku kadi, jeyangal e jikkuji moƴƴi ɗin. Eɗen andi oɗo neɗɗo, Allah won tagumo, waɗanimo jikkuji. Ɗiɗo jikkuji, goɗɗi e majji ko moƴƴuɗi, goɗɗi e majji ko ɗi moƴƴa. Kono ɗi fof majji, place majji on ko ka ɓernde. Ko ɓernde woni zerude ɗiɗo fuu. Ko ɗum waɗi haray si ɓernde moƴƴi, bi mana jikkuji ɗi moƴƴi, kañum neɗɗo on o kontama ko moƴƴo. Si tawi woni ɗiɗo jikkuji boni, ko ɗum haray ɓernde woni bonde, o kontama ko aaden bonɗo. Wano Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓanginira ne maako maɓɓe, ɓe maaki wondema huyre no ka ɓandu neɗɗo on, si nde moƴƴi, haray ɓandu fof moƴƴi, si nde boni, haray ɓandu fof boni. Moƴƴugol mayre e bonugol mayre, ko ɗum woni ko ɗiɗo jikkuji. Si tawi woni ko jikkuji bonɗi ɗin heewi e ɓernde nden, ɓernde nden konte ko ɓernde bonde. Si tawi woni ko jikkuji moƴƴi ɗin heewi e mayre, ɓernde nden konte ko ɓernde moƴƴunde. Ko ɗum waɗi haray neɗɗo on tigi, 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 fayda hino konte tun jikku on. Ko ɗum waɗi si neɗɗo on so woni moƴƴuɗo e jikku, jama on anani no wiya, "E, kaari ko moƴƴo," sabu ko moƴƴi jikku kon, ma kaari ko neɗɗo. Si tawi woni le jikkuji ɗi moƴƴaali, a nana ɓe wiya, "Hay, kaari wana neɗɗo," fi on ɗum, sabu jikkuji makko ɗi woni moƴƴaali. Ɓe na wana o neɗɗo few. E hille tawa himo jindudude e jamaa on, himo ñaamude, himo yarude, himo yewtideede, himo faamondireede. Kono ɓaa tun jikku o moƴƴaa, hannde kadi wi'eede neɗɗo on tawa ɗum riiwaama e makko sabu anngal moƴƴugol makko jikku on. Ko ɗum waɗi haray ngal ɗoo muñal non e nder ɗii ɗoo jikkuuji, ko ngal jeyaangal e jikku ɓurɗo mawnude e ɗii ɗoo jikkuuji moƴƴi. Maa hiɗen wi'a wuren, oo ɗoo jikku, oo ɗoo muñal, ko kanko woni neene jikkuuji moƴƴi ɗin. Sabu jikkuuji moƴƴi ɗin buy e majji no ton, en wi'ataa ɗi fow, wata en fermu dambugal ngal. Kono ɓurɗi heewude e majji, e kañum ɗii ɗoo jikkuuji moƴƴi, en taway ɗi waawataa wonde e ɓaawo muñal. Si muñal ngal tawaaka, ɗi gasataa. E wiide misal, si en ƴettii ɗoo ko wi'etee kon yaafuyee. Yaafagol, ko honɗum? Ko muññagol, yottagol yottande nde tawata hiɗa mari feere muuɗum. Hiɗa waɗa ko satti, hiɗa waɗa ko muusi, hiɗa mari kadi possibilité yottagol, hiɗa mari doole yottagol. Muññoɗaa ɗon yottagol ngol, accaa ɗon tawa a yottaaki. Ko ɗum wi'etee a yaafike. Holli wondema awa jaka yaafuyee on gasataa e ɓaawo muñal. Ko bee o tigi muññoo si o waawa yaafaade. So en ƴettii ko wi'etee kon yondinaare, innugol kaari no yondinii, ko honɗum? Ko himo hattini gite makko ɗen, himo hattini faale makko on e ka Allaahu jonni mo kon. O alaa feƴƴinde faale makko on ɗon. Himo yondini, himo muññi e ɗin piiji ɗi tawata o hendaaki, ɗin piiji ɗi tawata jamaa on hino jogii, kanko Alla waɗanaali mo feere muuɗum. Sabu yondinagol makko e ɗum ɗon on, sabu muññagol makko ɗii ɗoo piiji ɗi feere makko alaa e muuɗum, wi'ee kaari ko yondiniiɗo. Ko wano non, so en ƴettii ko wi'etee kon dokkal, wi'ugol kaari ko dokko, kaari ko okkoowo, ɗum ɗon kadi, si en ndaarii, en taway okkugol ngol ko honɗum? Ko nde muññotoɗaa ndii ɗoo jawdi ndi yiɗuɗaa, tawa hiɗa faalaa ndi, hiɗa hatonjini e mayri, hiɗa mari golle mayri, kono muññoɗaa ndi, ƴettaa ndi, jonnaa goɗɗo goo fii yo on nafitor. Fii honɗum? Ko parce que a muññike jawdi ndin, ko ɗum addi hannde kadi yaa wonu aden dokko. Holli wondema awa, si a jogaaki muñal, a waawataa ke wi'eede ko a dokko, ko ɗum woni a waawataa okkude. Haray ko non non non, si en ndaarii kala jikkuuji moƴƴi ɗin, en taway ɗi gasii woo tawa muñal no nder ton. Ko ɗum waɗi haray hiɗen wi'a awa, ngal ɗoo muñal ko kanngal woni neene ɗii ɗoo jikkuuji moƴƴi. Si ɗum gasii, hiɗen arana toɓɓere meɗen ɗimmere nden, ko wi'uɗen kon haray ko nooneeji ngal ɗoo muñal. Nooneeji muñal ngal haray ko nooneeji tati. Ɗin nooneeji tati, noone arano on ko muññagol e ɗoftaareeji makko ɗin kanko Alla. Ɗii ɗoo piiji ɗi Allaahu on yamiri, muññagol wakkiloo waɗa ɗi on. Noone ɗimmo on ko muññagol gaa e ɗii ɗoo piiji ɗi Allaahu on harmini, nannga wonkii kin, martina ki moggo majji. Noone tammo on ko muññagol e koddoreeji makko ɗin kanko Alla, ɗii ɗoo albala'uuji yanayɗi e hoore neɗɗo, o waawa muññaade ɗi. Haray ko ɗii ɗoo nooneeji tati naneten karamokooɓe ɓen hino maakanay wondema ko ɗii ɗoo nooneeji tati woni nooneeji muñal ɗin. So en ƴettii toɓɓere arandere nden en muuɗum, ko ɗum woni muññagol e hoore e yamirooreeji makko ɗin kanko Alla. Hiɗen anndi ɗii ɗoo yamirooreeji makko kanko Alla ko donngal, hino teddi, haray no satti e wonkii kin, ko bee o tigi heɓa muñal moolanaangal, si o waawa hannde kadi daranaade ɗii ɗoo golleeji. E piide misal, so en ƴettii wano hoorugol, an neɗɗo on a wonde gila bimbi haa kiikiiɗe, a ñaamaali, a yaraali, wanaa fiile ñaametee alaa ɗon, wanaa fiile ko yaretee alaa ɗon. Hiɗa waawno ñaamude, hiɗa waawno yarde, nanngaa wonkii maa kin ɗon, tawa a ñaamataa haa kiikiiɗe, a yarataa haa kiikiiɗe, pellet ɗum hino satti e wonkii kin, pellet ɗum ko donngal. Awa waawugol muñña, ko muñal ngal waawata waɗde haa on tigi ronndoo ngal donngal ɗon. Ko wano non si ko juulugol kadi ƴettuɗen, yaa immo, wonde hara jaangol no woodi, yaltaa, salligoɗaa, immoɗaa, yahaa ka juulirde, juuloyaa, ɗum fof haray ɗen felliti ko huunde sattunde e hoore wonkii kin, ko donngal on tigi woni ronndaade, ko bee o heɓa muñal si o waawa ronndaade ngal ɗon donngal. Ko wano non si ko zakka ndaaruɗen, yaa ƴettu ndii ɗoo jawdi maa, yaltinaa ndi, jonnaa ndi woɓɓe goo, ɗum ɗon fof ko donngal, ko muñal moolanaangal on tigi waawata heɓude si waawa waɗde ɗum. Ko so ɓe nawa, ɗum ɗon no jeyaa e noone arano e ɓurɗo mawnude kadi e ko wiyetee muñal kon. O noone ɗoo non, si en ndaarii, en tawa himo jogii alhaaliiji tati. Bi maanaa, ngal ɗoo dewal ngal wonɗaa waɗude, ndee ɗoo yamiroore nde Allaahu yamir maa nde wonɗaa e siinude, no ton no e nokkeeli tati ko tawata hiɗa lanndaa muñal e ɗin nokkeeli ɗon tati non, fii yo ngal gollal waawu, yaa waaw heɓude nafa maggal on. Ko adii kon tawo, ko ɗo yaa huuwude ngal gollal, hiɗa lanndaa ɗon muñal. Honɗum? Moƴƴingol anniye maaɗa on. Aɗa huuwude gollal ngal ko bee moƴƴinaa anniye on moƴƴa, ɗo yo gollal ngal huuweede, martinaa moggo gollal ngal ko wi'etee kon yiingo, e kala ɗin piiji bonnayɗi gollal ngal. E piide misal, si en ƴetti wano waɗugol sadaqa, jooni an hiɗa faalaa ittude ɗo sadaqa, ɗa faalaa okkorde ɗo goɗɗo goɗɗum. Ko bee wakkiloɗaa ɗo yaa ƴettude ndi ɗo jawdi jonnaa mo, moƴƴinaa taho anniye maaɗa on haa o moƴƴa. Sabu hiɗa waawi wi'ude jooni, "Aa, kaari kadi no sonjimmi, accu mi jonna o ɗum fii o ɓuttinanan." Si ko non waɗirɗaa, hiɗa anndi haray baraaji alaa ɗon, parce que ko wonɗaa mo jonnirde ko fii yo ɓuttinane. Anniye on moƴƴaali. Ko bee formula moƴƴa, fiɓaa ɓernde maa nde, moƴƴinaa anniye maaɗa on, tawa ndii ɗoo jawdi ndi wonɗaa e ƴettude, jonnaa oo ɗoo neɗɗo yo wallitor, tawa ko wonɗaa e waɗirde ɗum ko fii Alla hino yamir maa waɗugol ɗum, waɗiraa ɗum fii yaa heɓu moƴƴere makko nden kanko Alla. Ɗum ɗon ko bee moƴƴinaa ɗum moƴƴa. Ko wano non si en ndaarii immagol yaha ka juulirde, e misal. No woodi woɓɓe, tawa ɓe yaltay ɓe suudu, ɓe yaha ka juulirde, tawa ko fii honɗum? Ko fii tun yo ɓe yi'e ka juulirde ton. Ina, "He, accu min kadi mi yaha ka juulirde, wata ɓe wi'u mi wondaaka ka quartier ɗoo." Tawa ko ɗum woni naɓude on ndi ka juulirde. Anndi anniye on moƴƴaali. Ko ɗum waɗi awa, kañum neɗɗo on himo lanndaa moƴƴingol anniye on ko adii o waɗde ngal ɗoo gollal moƴƴal ngal o woni e waɗde. Ko wano non si en ƴettii jannugol. Hiɗa faalaa jannude, no woodi wonɓe jannirde, tawa ko ɓe jannirta ko fii yo ɓe heɓu teddungal. No woodi woɓɓe ko ɓe jannirde ko fii yo ɓe heɓu balle. Ɗum ɗon fow haray anniye maaɗa on moƴƴaali. Yo taw hara ko wonɗaa e jannirde, ko fii Alla hino yamiri ɗum, ko fii Nulaaɗo on no yamiri ɗum, fii yaa heɓu moƴƴere nde kanko Alla on o fodi ɗum. Tawa ko formula oo ɗoo anniye haa moƴƴa si waɗaa ɗen golle. Wano Nulaaɗo on sallallaahu alayhi wa sallam ɓannginirani non e maako maɓɓe, ɓe maaki, "Innamal a'maalu binniyat, wa innama li kulli imri'in ma nawa." Haray golleeji ɗin ko jokki ko anniyeeji ɗin. Neɗɗo kala neɗɗo ko o yoɓetee ko ko anniyii kon. Awa ɓaa ko non woniri, geru nde ɗa golla ɗee ɗoo golle ɗe tawata hiɗa habbii njoddi e muuɗum, tawa anniye on hino moƴƴi. Sabu si ɗon bonii haray fow bonii. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo ɓannginani en kadi e yewtere makko, ko ɗum woni ka Alqur'an. O daali, "Illa allazina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun karim." Te ndaari ɗoo, ka mantugol ɓee ɗoo, kanko Allah on ko wi'i taw ko ɓen muññiiɓe, yiltiiɓe golli golleeji moƴƴi. "Illa allazina sabaru," si wanaa ɓen muññiiɓe, yilti o wi'i, "Wa amilu salihati," ɓe golli golleeji moƴƴi ɗin. A anndi jaka ɗii golleeji moƴƴi ɗoo hiɗi ndaɗɗanee, hiɗi adintinanee ko wi'etee kon muñal. Ngal muñal ɗon ko moƴƴingol anniye neɗɗo on, ɗoo yo waɗde gollal ngal, o ndaɗɗana gollal ngal oo ɗoo anniye. Haray ko ɗum woni ko faandaa ɗon. Ɗum ɗoo ko alhaali arano on nii. Alhaali ɗimmo on ko saanga non jooni o woni waɗde gollal ngal. Nde himo waɗa ngal ɗoo gollal, ko yo wakkilo taho, o itta ngaameelo e makko, o martina moggo makko kala kon ko hino bonna ngal ɗoo gollal. O wakkilo, o daranoo kala ɗin piiji tabintinayɗi neediiji ngal ɗoo gollal, e sariyaaji e sunnaaji ngal ɗoo gollal, o naɓa ɗum haa yaltoya. Ɗon kadi haray ko bee o wattana yila e mum fota. Kala hara so o fuɗɗike golle ɗen, ko o yaarir e majje no yamiririraa non, no sariya on ɓanginiri non, neediiji ko gollal ngal lanndii kon haa lannoya. O duumoo e gollal ngal kadi haa ko ɗaɓɓaa e gollal ngal kon heɓoo. Hara naa o yaha e laawol, o daroo, maa o yaha e laawol, o yiltoo. Wanaa non, haray so fuɗɗike ko bee o duumoo e mum haa lannoya. So en ƴettii misal, wano hoorugol, mo fuɗɗike hoorude bimbi, hoorii haa e alansara taƴii, hannde kadi o kontataake hooruɗo. Ko bee o naɓa kaa ɗoo korka e neediiji makka on gila ka o fuɗɗii haa ka huntagol. Ko wano non juulugol, ka o fuɗɗii juulude, ko bee o ƴetta neediiji julde nden haa o timminoya julde nden. Ko wano non so en ƴettii ɗoftagol mawɓe muuɗum ɓen, ko bee o ɗoftoo ɓe haa ñande. Wanaa yo ɗoftoo ɓe haa e laawol tun, o inna moodi ɓe mettii fii, ɓe faamondirtaako, haray wanaa non. Si o fuɗɗike, ko yo jokkindir hannde kadi haa ko ɗaɓɓaa e muuɗum kon heɓoo, tawa naa yo daro. Ɗum haray himo hatonjini e reenugol ɗii ɗoo neediiji, fewndo woni waɗde gollal ngal haa ngal lannoya. Ɗum non hino lanndii muñal moolanaangal. Sabu si tawii on tigi muññaaki, ɗum gasataa. Si en ƴettii wonɗo janngude, ɓelley ɗoo yo heɓu ganndal ngal, hara o heɓii muñal moolanaangal. Ko bee o duumoo e muuɗum, ko bee o tabita muuɗum. Foti non ko ganndal diina, foti ko ganndal adunayankowal, foti ko métier o woni e janngude, ɓelley ɗum hino lanndii muñal. Ko bee o ti muññoo, si wanaa ɗum gasataa. No fillaa wondema ñande goo goɗɗo goo yahuno jannde, O wonoyi haa o tawi batte heɓaaki. O inni jooni tigi tigi on kanko on o hooti. Ka laawol hootugol makko, o hari haa e nokkuure, o fowti ɗon e ley leggal, e hoore pete. Himo waali ɗon, himo fowti. O yi'oyi ñuuƴi no rewa e hoore ɗee pete. O wattani gila e ɗum, o ndaari, o taskii. O tawi ka ɗii ñuuƴi woni rewde ɗon, hino waɗi batte. O tawi laawol no waɗi ka ɗi woni rewde ɗon. O wi'i, "A, si tawi woni ɗii ɗoo ñuuƴi, ɗii ɗoo rewri ɗoo, haa ɗoo waɗi batte, pellee ɗii ɗi teddaa, pellee ɗe ndee fetere hino yoori. Awa si tawi ɗii ɗoo waɗi ɗoo batte, ko baskee ɗi neeɓi rewde ɗoo. Awa si tawi min mi heɓaali batte, ko ɓaa min mi duumoyaaki ko mi yehi ton. Haray ko bee mi yiltitoo, mi duumoyoo." Ko ɗum waɗi haray kañum neɗɗo on, si o faala yo gollal makko ngal, yo ngal moƴƴu, yo ngal heɓu batte, yo ko ɗaɓɓa e maggal kon yaltitu, ko bee o heɓa muñal waawayngal mo duuminde haa ɗen golle gasa. Haray ko ɗum woni alhaali ɗimmon e tiremman ngal ɗoo gollal moƴƴal. Si ɗum gasii, alhaali tammon ko tuma nde gollal ngal non jooni gasi. O heɓi anniye moƴƴo, o golli gollal ngal, o wattani yila e maggal haa ngal gasi. Haray si ngal gasi, yo o reeno kadi e kala ɗin piiji arayɗi bonna ngal gollal. Ɓaa hiɗen anndi ɗum kadi hino woodi. Hiɗa golla golle ɗen jooni haa gasa, bonniraaɗe kadi goɗɗum goo. Haray yo on tigi reeno e piiji bonnayɗi golle ɗen. Wano haawitaare, wano naningol wowlugol ko waɗi kon, wano wajjitugol e ko nanndi e muɗum, haray ɗi yo on tigi reeno ɗi. Sabu kanko Allahu hiɗen anndi himo daalani ka Alqur'aanaare makko, o wi'i, "Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Wata on bonnir sadaqaaji mon ɗin wajjitugol e lorra. Haray ko on tigi reeno e muɗum, nokku goo inni, "Wala tubtilu a'malakum," wata on bonnu golleeji mon ɗin. Hollija ka hiɗen waɗa golle ɗen haa gasa, sa wattana yila bonnaɗe kadi few. Sen ƴetti ɗo misal, neɗɗo no waawi iwde ka o iwi, tawa himo jogii maapunde, himo jogii ɓitta moolanaaɗo, himo huli hersa ka ɓeynguure makko, himo huli hersa ka kawtal makko. O immo, himo tanƴinor ma an hiɗa waawi mo wallude, hiɗa waawi mo surude. O ara haa o hewta ma, o tawa ma, o wi'a tigi tigi o, "Miɗo ari ka ma, miɗo faala ya wallan fii wata mi wirto." Tawa le hiɗa mari feere muɗum, ƴetta ka marɗa ɗon, wallitoɗaa mo. O yaha o surroyo ka ɓeynguure makko, o wirtaaki ka ɓeynguure, o wirtaaki ka kawtal. Pelley ɗen golle ɗe waɗɗa ɗon, ko Allahu on tun anndi ittiri njoddi majje on no fotata. Kono, hiɗa waawi bonnude ɗen kadi few. E misal muɗum, si a accii hannde kadi haa a yiiditoyi e gooto e ɓeynguure o on, maa gooto e kawtal makko, a wi'i, "Hee, jaka non kaari mo mon kadi fewndo piiji ɗin hoya. Ɗee balɗe ɗoo ko ka an ga o dawi fii yo mi wallito mo fii dépense." A bonni fop. Fow boni parce que a heɓaali muñal. Hannde kadi a wirtii mo wirtere ɓurnde wirtere nde o hulnoo nden kanko. Parce que jooni o wirtike e hoore o anndaa o wirtike. Si ko aranun ɗaa bete o wirtino ɗon, haray non himo anndi mo wirtii. Si o tigi hino wirtii, himo anndi himo wirtii, haray sitta ɗon edi o wirtaade tawa o anndaa mo wirtii. Sabu, misal muɗum, si goɗɗo wattike ɗo conci tawi hiɗi yuli, tawi himo anndi ɗi yuli, o yehi ka jamaa, haray mo anndi ko honno o jooɗorta. Kono si tawi o ƴettii ɗo conci yuluɗi, kanko o anndaa hiɗi yuli few, o yehi ka jamaa, ko ɗo wirtere nden ɓuroyta. Haray oɗo neɗɗo waɗirɗo nii, o bonni gollal makko ngal few. Fii honɗum o waawaali reenaade? No hollay wondema awa golle ɗen, si a waɗii ɗe ko ya reenu ɗe kadi. Si a reenaali ɗe fow no waawi bonde. Ko wayi si kanko Alla, ko o fodi yoɓoygol, ko on tawidoyɗo mo e gollal moƴƴal ngal. Wanaa on golluɗo ngal tun dey, ko ya gollungal yaada e maggal kadi tawoyaa mo ka makko, tawa ngal bonaali, o yoɓa ma. Kono si a gollii ngal ka aduna ɗo, yiltike a bonnii ngal kadi ɗo, a anndii ngal ɗon hannde kadi ngal maraa njoddi. Haray ko ɗum ɗo woni noone ɗimmo e ko wiyetee muñal, bi maanaa muññagol e ronndagol ɗiɗo yamirooreeji Alla, wiiɗen ɗum no mari alhaaliiji tati. Ado on tigi waɗde gollal ngal, moƴƴina anniye on, fewndo o watta gollal ngal, o waɗira ngal no haaniri non, o tabita e maggal haa haqiiqa maggal on heɓo, si ngal gasii kadi o wattana yila o reeno e kala piiji bonnayɗi ngal ɗon gollal. Si feƴƴii ɗon haray, noone ɗimmo on e ko wiyetee muñal kon, ko muññagol ɗiɗo piiji ɗi Alla on harmini. Nannga kiɗo wonki, martina ki, moggo piiji ɗi Alla harmini ɗin. Ɗum kadi hiɗen anndi ko huunde sattunde, ko huunde mettunde fii. E waɗa misal e muɗum, wano sen ƴetti Annabi Yusuf. alayhi salam, muñal ngal o muññinoo tuma nde oɗo sonnaajo mo wonnoo ka suudu muɗum ɗaɓɓiri mo yo ɓe waɗi du bonki. Kono o waawi muññaade few, o reeni. Tawi le condition ji buy hino mooɓondiri ɗon, ɗi tawata si o tewtino ɗum ɗon, o waɗayno bone on. Gogo tawi kanko Annabi Yusuf ko sagata. Ɗimmitel muɗum hari o jombaali taw, bi maana ko célibataire jo. Tammitel muɗum hari ko o janano, wanaa ka makko woni. Hiɗen anndi piiji gono ton, hiɗa waawi waɗde ɗi ka jananiri, kono ka ma hara ɗi waɗantaako ma. Ɗon ko e jananiri o wonno. Tawti kadi hari ko o jeyaaɗo, bi maana ko o maccuɗo goɗɗo. Ɓe soodu mo, ɓe gollinay mo woni. Wanaa wasi wondema hari ko aaden hettuɗo indépendance makko on, bi maana o kontaaka ɗon hari wasi ko o dimo, ka o woni ɗon. Tawti kadi oɗo sonnaajo ko sonnaajo labanooɗo, timminɗo ŋari. E hoore kadi tawi ko sonnaajo on kadi noddi mo e mum, wanaa kanko Annabi Yusuf woni faala sonnaajo on, ko sonnaajo on mo noddude. Haa tawi sonnaajo wuren hay kambanii mo wondema so o waɗaali ɗum, o wonay sabu yo soke. Tawti kadi patron maɓɓe alaa ɗon. Ɗiɗo piiji fuu hino hawtondiri, waawayno ɗi waɗinde mo kanko Annabi Yusuf, ko oya faala yo ɓe waɗu kon, tawa hannde kadi gooto lantataako. Kono ɗum e ɗum mum, fii kala tawi hari ɓe yehi haa ka kanko Allah o wi ɗon, "Wa laqad hammat bihi wa hamma biha." Tawi yehi haa Annabi, kañum debbo on o himmiri Annabi Yusuf, Annabi Yusuf kadi himmiri mo. Hiɗen anndi joomiraaɓe tafsirji ɓe no naɓi ɗon tafsirji buy, kono haray ko ɓuri e tabitude ko nanten karamoko meɗen no maaka, wondema himmirgol Annabi Yusuf oɗo sonnaajo ko hari wonkii makko kin fewti e makko, faalaama mo. Sabu neɗɗo on ko noon tagiraa. Aaden gorko timmuɗo, wonduɗo e cellal, yii sonnaajo hannde kadi weeɓitani kamo haa hewti on nokku ɗon, ɓelley wonkii makko kin fewta e sonnaajo on. Lutti hannde kadi so tewto seytaan, seytaane foola mo ukko e bone on, e si o waaway dartaade, o haɗa wonkii makko kin o mattita. Awa Annabi Yusuf ɗon hari hewti ɗon, tawi wonkii makko kin fewti e debbo on, himmiri debbo on, kono o reeni, o sali few. Haa kañum debbo on tigi no o wiiri non, o wii ko goonga tigi, "Wa laqad raawattuhu an nafsi." Mi ɗaɓɓirii mo fii faale an on, kono tawi kanko o faalaaka. Fasta'sama, o sali few, o jaɓanaali lan. Holli wondema haray kañum Annabi Yusuf, ngal ɗo muñal ngal o waɗnoo ɗon, tawugol hannde kadi hino bone on. Himo weeɓitii, himo waawi mo waɗde. Oɗo debbo fermiino baafe fop. Kono o huli Allah, o reeni. Haray ɗum ko misal e reenagol e piiji ɗi Allah harmini ɗin, tuma nde ɗi weeɓitanii on tigi. Misal ɗimmal, hiɗen ƴetta e hadis Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mo ɓe sifani en, hadisa mo ɓe ɓanginani en e nder muɗum, wondema ko yimɓe tato nu wonnoo, hiɓe e voyage maɓɓe, ɓe yehi haa niɓɓi, tawi ɓe heɓaali ka ɓe waaloo, ɓe naatoyi e fammeere. Ɓaa ɓe naati e nden fammeere, Allah on ittoyi tuntere ka hoore fello, nden nde ari nde uddi hunduko fammeere nden. Tawi hannde kadi ɓe maraa hay julkun ka ɓe yaltira. E ɓe waawataa dillinde nde ɗoo tuntere. Kamɓe tato ɓe ndaari, ɓe tawi ɗoo, hay gooto waawɗo ɓe dandude ɗoo alaa si wanaa kanko Allahu on. Ko Allah tun waawata ɓe dandude ɗoo. Ɓe haldi, ɓe fottani wondema jooni yo ɓe fewtu Allah, ɓe torora mo yoga e golleeji moƴƴi ɗi ɓe huuwirnoo fii Allah, ɓe ndaara to o yaltinay ɓe ɗon. En ƴetta e nder ɗum misal ɗiɗooɓe e maɓɓe ɓen. Ɗimmo maɓɓe on, on ko neɗɗo, bi maana sifa ko Annabi Yusuf heɓunoɗaa kon, reeninooɗo e sonnaajo, ɓaawo sonnaajo on tawi lanni hannde kadi accitanaade mo. On wi'i wondema hari ko ɓiɗɗo bappiraawo makko, himo marno ɓiɗɗo bappa makko, ko ɗum woni jiwo bappa makko, mo o faalanoo. Tawi o geri haa hannde kadi fii heɓugol on sonnaajo, marsaali sonnaajo on jaɓaali few. Wonoyi haa kañum oɗo sonnaajo, o heɓoyi sonja, o heɓoyi ɓitta, o heɓoyi tampere, yilti hannde kadi non o ari ka oɗo gorko, o holli mo yo on wallito mo, o holli mo faale makko on. Oɗo gorko o wi'i tigi tigi on haray, miɗo mari feere wallitagol ma few. Kono ko mi ɗaɓɓirno ma kon, a waɗanay lan ɗum. O wi'i wondema oɗo gorko o ƴetti dinar 120, 120 dinar. O jonni oɗo sonnaajo. Ɗum non wanaa wondema ko valeur sama kala non. Hiɗen anndi si en ƴetti nisaabu zakka, nisaabu on mo jawdi ndi on ti heɓata ndin si zakka o waɗɗo o tigi, ko dinar 20. Ɗo noon ko dinar 120, ko ɗum woni six fois valeur waɗɗortooɗo zakka on. No anndi ɗum wonaa sama kala. Valeur waɗɗortooɗo zakka on ko 85 grammes d'or. Jooni noon, si en multiplie ɗum six fois, ko 510 grammes. 510 grammes, si en ndaari ɗum fewndo ka fewndi ɗon hannde e franc Guinée meɗen on ɗo, ko tediren 370 000 grammes gooto. Si en multiplie ɗum fois 510, ɗum ko 188 700 000. Miitoɗen ɗo sonnaajo si 188 700 000 ƴettaama, jonnaama mo, himo maapi, himo aani, fii yo jaɓu boni duwal hannde kadi e gorko. Ɗen anndi haray no woodi heewɓe haray ɓe tawata ɗum ɗon, ɓe jaɓay ɗum ɗon. Ko seeɗa ɓe heɓoto ton ɓe tawata, si wonaa ɓe Allaahu on arsiki needi diina, arsiki kulol Allah, ko ɓen non haray ti waaway rendaade e ɗum ɗon. Sabu ɗum wonaa mbuuɗi sama kala non. Si en ƴetti tediren ma euro on, ɗum ko 35 euro ni gramme gooto kaŋŋe. Te multiplie ɗum kadi fois 510, ɗum ko 7850 euro. Ko wano o valeur ɗo, o ɗo gorko ƴettuno jonni o ɗo sonnaajo fii yo jaɓu ɓe bonida. O ɗo sonnaajo ɓa tawi no maapi. O jaɓi, o yo jaɓi. Woniri noon hannde kadi, o naatidi e o ɗo e suudu, sonnaajo on accitani mo few no oya faalirano noon. Kono ɓaawo woni haa kañum o ɗo gorko no o wiiri noon, woni o taaƴanaama o ɗo sonnaajo. Ari haa hannde kadi o jooɗanike mo ko tawata wonɗo e renndidude e sonna mum ko ɗon jooɗanta o tigi. O hewti on nokku ɗon, sonnaajo wii mo, "He, hulu Allah." O huli Allah ɗon, o reeni ɗon few, o marti moggo sonnaajo on few, o jaɓaali ukkaade. Hiɗen anndi noon ɗon ko muñal mettungal fii. Fii honɗum o ari hannde kadi haa o lanni seɓitaade. Aade welaaɗo ko muññoto wonandi defeede, e ko muññoto defaandi rotta, o ɓannana woni haa o naɓi junngo makko, o nokki ko heddi ko maɗɗagol, yeetagol mo ɗon, wata o maɗɗo ɗum ɗon, ɗon ɓurta mettude fii, edi fewndo wonano defeede tun. O ɗo ko ari haa o hewti ɗon kon tawi ko bee o muñño ɗum ɗon, ko muñal moolanangal non, o muññi o reeni few. Ndo ko misal ɗimmal e muññagol e ɗiɗo piiji harmuɗi. Ɗimmo, tammo maɓɓe on, on kadi ko tediren ma e jawdi, tediren ma e hunnugol ahadi. Kanko kadi ko yimɓe o gollinnoo. Ɓaawo o gollinii ɓe, o yoɓi ɓe fof maɓɓe si wanaa aaden gooto. On ɗon kanko, o immi o yehi. O ɗon neɗɗo, o ƴetti ndii ɗoo jawdi ko o yoɓaynoo oya. O danki ndi ka makko ɗon, o golliri ɗon haa ndii ɗoo yaaji. O ɗoo neɗɗo gollannooɗo mo aroy non ñande goo, o wi hannde kadi himo arni jawdi makko ndin. Jooni wallan mi hetta njoddi an ndin. Oya mooɓindiri ɗen jawle fow, tawi ɗe ɗuuɗiino, woni gelooɗi yalti e mum, na'i yalti e mum, dammi yalti e mum. O mooɓindiri ɗum ɗoo fow, o inni ko an jeyi ɗum. Oya wi moodi accu wata a jalan. O wi na jalugol ma ko an jeyi ɗum ɗoo fof. Oya mooɓi ɗum ɗon fow, o soggi ɗum ɗon fow, o immi o yehi. Oɗo kese ndaari, gogo, o mo gollinno ɗo, on immino ko yehi acci ɗon njoddi muɗum ndin. E o yehi kadi woni dumunde juutunde o waraali. Tawi kadi ɗee ɗoo jawle ɗuuɗi. Si tawno hara wanaa sabu muñal, si tawno hara naa sabu kulol Alla nun, himo wawno tun hannde kadi innude hee tigi tigi on ko accunoɗaa ɗoo ko min mi anndaa fii ɗum. Maa min mi yejjitiino fii ɗum. Maa o ƴetta juste yer valeur mo o accunoo ɗon on, o jonna mo. Kono o waɗiraali non, o muññi few. Ɗum ɗon kadi ko noone e muñal goo yeeso ndii ɗoo jawdi si weeɓitike. Hiɗen anndi hannde buy hino jarriboraa ɗum. Wonɓe e zeerude jawle yimɓe, wonɓe e zeerude jawle leydi. Tawa hannde kadi ndii ɗoo jawdi wanaa kamɓe jeyi. Ɓe halfina ndi yo ɓe zeeru. Kono tawa hiɓe wakkilii montugol dosieeji, waɗa penaale e muɗum, fii tun no ñaamira ndii ɗoo jawdi. Haray ɗum ko huunde duwaande reeneede e muɗum, ko jarrabuyee moolanaaɗo. Oo ɗoo o muññori ndin ɗii fii jawdi. Ɗum ɗoo kadi ko misal e muññagol yeeso piiji ɗi Allaahu on harmini ɗin. Wiɗen ɗum ko ɗum woni hannde kadi noone ɗimmo on. Haray eɗen jokkito e toɓɓere meɗen tambere nde, bi maanaa noone tammo on e ko wiyetee nooneeji muñal kon, ɗum woni muññagol e kudduriyeeji makko ɗin kanko Allah. Hiɗen anndi ɗiɗo kudduriyeeji makko, hino ara wonde hara ko sattendeeji, kañum neɗɗo on o heɓi, no ara wonde hara ko hoyende. Fuu no ara. Ɗum hino ara ka wonki on tigi, no ara ka jawdi, no ara ka ɓeynguure. No fof hino ara. Si en ƴetti misal heɓugol neweende nden, si neɗɗo on heɓi neweende ko jarrabuyee, haray no haanani mo ko o muññoo, o jogitoo kii ɗoo wonkii makko hara ki bewaali. O waɗa nee ɗoo ndeweende nde o heɓi, yettirɗum mo kanko Allah hara wanaa bewirɗum. Si en ƴetti misal ɗum kadi wano Annabi Yuusuf, tuma nde o sortinoo e oɗo sonja mo wonnoo, o yehi haa hannde kadi o heɓi laamu, o yalti ka kaso, o heɓi nguɗo laamu ngu o heɓi, musiɓɓe makko ɓen to, kanko e maɓɓe jooni ɓe anndondiri, yumma makko e ben makko en fof mooɓindirama, ɓeynguure nden fof jooni addaama, jooni hino teddungal ngal, wanaa ka ɓeynguure, wanaa ka leydi, yaasi on fof hino teddini mo, o heɓi nguɗo laamu, o heɓi ngal ɗo teddungal, kono ɗum bewinaano mo few. Si en ndaari oɗo du'a makko mo waɗno ka lannoode, hari ko honɗum maapini mo? Ko yarli si o maayay tawa ko o julɗo. Wanaa miijagol yarli nguɗo laamu luttay, yarli ɗee ɗoo jawle ɗe o jogii luttay, hari naa ɗum maapinnoo mo few. Ko wi'no Allah, a waɗanii lan ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi torike ma timminan tawa ko mi julɗo. Mi torike ma wattidan e moƴƴuɓe ɓen. Hollugol wondema tigi tigi on pellel hiɗen anndi ko o moƴƴo, nde tawde ko annabaajo, ben makko ko annabaajo, soro makko ko annabaajo, maama soro makko kadi ko annabaajo. Ko aade moƴƴo, kono o tori Allahu on, yo Allahu on wattidu mo e moƴƴuɓe ɓen. Oɗo o bewaali. Ko non haanani neɗɗo on, so o heɓi nde ɗo neweende, ko yo taw hannde kadi o waaway reenude hoore makko, o saloo bewde. Sabu so en ƴetti wano Qaaruuna, hiɗen anndi on non kan no Allah sifrani en non ɓaawo okkude mo ngaluuji. O bewno, o ƴettaali ɗiɗo ngaluuji, o golliri ɗi e yettugol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o bewi haa kanko tigi o wi, "Innama utituhu ala ilmin indi." Min ko mi hokka ɗum ko e ganndal immorde yam. Ko ɗum woni hannde kadi o woni aaden bewɗo. O woniri no Allah on daalirani en non, "Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna." Neɗɗo on toujours o beway si tawi o yi'i hoore makko o alɗi. Sabu si Allah on arsikaali on tigi needi ka ɗo diina, arsike mo kulol Allah, pelley o wonay bewɗo si o tawi himo gaynani hoore makko ko faala waɗde ko o waɗay. Ɗum ɗo aray ko noone e ɗiɗo albaluuji e jarrabuyeeji ɗi neɗɗo on heɓata tawa ko saanga hoyeende, tawata ko saanga hoyi. Ko ɗum woni haray awa ko yo o tigi wonu muññiiɗo hara wonaali bewɗo. Noone ɗi mon ko saanga satteende nden, albalawuuji goo no ara hara ko satteende o tigi heɓi ka ɓanndu, heɓa nawnaaje, maa ɗum ka ɓeynguure, ɗuytore ka ɓeynguure, maa ka jawdi, ɗuytore e jawdi, ɗum fof hino ara e neɗɗo on. Haray ko honɗum haanani on tigi? Ko yo nanngu kiiɗo wonkii makko, o muññoo, o muññitora ka makko kanko Allah. Haray ko ɗum ɗo woni ko o lanndaa. Wanaa yo wonu wullitotooɗo, maa o wona hannde kadi yejjitanayɗo mo kanko Allah, ɗaɓɓa piiji goo ɗi o hoolora. Si en ƴetti misal muɗum kadi wano oɗo annabiijo, annabi Ayyuba, alayhi salam, hiɗen anndi Allah on jarribino mo ka wonkii makko, addani mo nawnaare, nde duumi e makko haa feƴƴiti. Haa o perdi ɓeynguure makko nden, o perdi jawdi makko ni. Koni oɗo Allah jarribino mo e nokkeeli ɗin tati non. Ka wonkii, ka ɓeynguure, ka jawdi, fow Allah on jarribi mo. Kono kanko annabi Ayyuba, o muññi ɗum ɗon fow. O muññi haa kanko Allah on tigi o wi'i, "Inna wajadnahu sabira." Tigi tigi on men taw o ko aade muññiiɗo. Allah mantiri mo muñal. Ɓaawo ɗum o wi'i mo, "Ni'mal abdu." O iskin moƴƴi jiyaaɗo. O manti mo sabu on nun, sabu muñal ngal. Ɗo wanaa sabu julde maa goɗɗum ngoo, ko sabu muñal ngal o muññi ngal, ko ɗum o wi'irani mo ɗo, "Ni'mal abdu." Sabu ko o wi'i kon, "Inna wajadnahu sabira." Men taw o ko aade muññiiɗo. On holli wondema haray awa satteendeeji ɗin si ɗi arii ko yo tigi muñño. E ngal ɗo muñal, ko yo watta yila, o muñño saanga haani muññaade on kadi hara na yo accu haa laawo. Ko yo muñño saanga haani muññaade on. Hiɗen anndi ñande goo Nulaaɗo on sallam, ɓe arno ɓe tawi sonnaajo hino wulla e hoore gaburu, ɗum woni ko ɓiɗɗo makko tawi surraaɗo on. Nulaaɗo maakani mo yo muñño, kono hiɗen anndi ko o jaabinoo kon. O wi'no, "E, an heɓaali ma sifa ko heɓi lan kon, ko ɗum waɗi." On tuma Nulaaɗo kontini laawol maɓɓe. Ko après jama o yeeti mo inni, "E, a anndaa ko Nulaaɗo on nii? Ko on tuma o yimmi noon hannde kadi o yehi o tawoyi Nulaaɗo on ka jeejitugol Nulaaɗo inni hari o annditaali. Nulaaɗo maakani mo, hey, muñal ngal ko fewndo sokko on heɓi on, ko fewndo ɗum on tigi muññotoo. Haray ko on tigi watta yila, si heɓi ɗiɗo jarrabuyeeji, o tigi muññoo, yondinora mo kanko Allah, e hasbitira hoore muɗum ka makko kanko Allah. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa. Haray ɗum ɗo woni noone tammo on e ɗiɗo nooneeji tati ɗi wi'uɗen, nooneeji muñal ɗin. Muññagol wakkilo rondo yamirooreeji makko ɗin kanko Allah, muññagol reeno e piiji ɗi Allah on haɗi ɗin, e muññagol tuma nde on tigi heɓi ɗiɗo albala'uuji, ɗiɗo jarrabuyeeji, foti ko ka wonki makko, foti ko ka ɓeynguure, foti ko ka jawdi. Si ɗum gasi, yara e toɓɓere men e sakkitorde nden, ko ɗum woni tammere nden e ko wi'uɗen e yewtay kon, ko yewtugol hannde kadi nafooreeji ko heɓotoo kon e muñal. Ɓaawo ɗi nafooreeji hino ɗuuɗi, en raɓɓinɗinay ɗi e nokku nguutu. Ɗulle ko oɗo aaya mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala o addani en ka Alqur'an, o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis sabri was salat. Inna Allaha ma'as sabirin." Oɗo aaya yoni en ko ndaaren heɓen nafoore muñal. Gogo, o yamiri en enen julɓe ɓen, wondema yen wallinor, bi maana yen huutor, yen wallitor muñal e julde. Yen wallitor ɗum e honɗum? O addaali ko honɗum wallitorten ɗum e mum. Holli awa ko alhaaliji meɗen ni fop. Kala ko maaporɗen, kala ko aanini en, kala ko satiraɗen, yen gollitir ɗiɗo ɗiɗi. En heɓa solution o. Wallinoren muñal e julde. Ɗo ka si en ndaari en taw o attori taw muñal ngal o sakkitori julde nden. En waɗana e ɗiɗi si tawi fii julde nden hino mawni. Sahile o attori muñal ngal holli e wondema waaja ka muñal ngal kadi hino mawni. Sabu si satti a wiyaama ya wallitor ɗum e ɗum, no tanƴinaa koko ɓuri mawnde ko wi'eteɗa ya wallitor taw. Haray, hiɗe wi'a wondema muñal ngal ko huunde mawnunde. Tawti kadi o watti ɗon o wi, "Inna Allaha ma'a sabirin," kanko Allah himo wondi e muñiiɓe ɓen. Hiɗen tanƴini wondema ɗon kadi ko haa ɗon. Sabu si goɗɗo maapike, ko ko ɗaɓɓata ko mo o wallindira e muɗum. Si Allah on no mbangini wondema muñiiɓe ɓen, kanko déjà kanko wondi e maɓɓe, a anndi haray ko haa ɗon hatti. Donc ɗum ɗo hino holla e wondema muñal ngal fii muɗum hino mawni. So Yalla wi en ye muññor ɗo, ye wallinor muñal ngal e julde nden, haray ɗiɗo ɗiɗi, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam hino ɓanginani en e maaku maɓɓe e nder hadiisi juutuɗo seeɗa ko tawata ko hatonjinɗen kon e muɗum wonɗen e ƴettude. Ɓe maaki e nder ɗum, "Wassalatu nurun." Ɓe maaki julde nden ko nde annoora. "Wassabru diya'un." Muñal ngal kadi, ɗum kadi ko ndaygu, ko jalbeendi. Holli wondema awa, so tawi Allah wi en wallitor ɗi ɗiɗi e alhaaliji meɗen ɗin, hiɗen anndi wonɗo yawde e niwre no hatonjini e ndaygu. Ɗo le enen ko e niwre wonɗe yawde, sabu hay gooto men rentaako honɗum woni arde janngo. Bi maana ngurdam men ɗa yeeso no niɓɓitani en, en reena en annda. Jooni noon ɓaa wonɗo yawde e niwre no hatonjini e ndaygu, Allah wi e wallitor ɗi ɗiɗi. Ɗi ɗiɗi ko ɗi annoora, ɗi ɗiɗi ko ɗi ndaygu, ɗi jalbinana e yeeso. Ɗo o wi, "Assalatu nuru wa sabru diya'un." Joomiraaɓe gannde hino ɓanginane wondema si innama an nur e si innama ad diya'u, fof koy ko ndaygu, ko jalbini, kono haray ɗi serti seeɗa. Wondema nurun on ko ndaygu ngu aldaa e ko wuli, tawa e wula. Amma diya'un on ko ndaygu kono haray ngu wondi e ko wuli, tawa e ko goɗɗum woni huɓɓude jalbina. Wano naange ngen e misal, ɗen anndi ngen ɗon hinge wuli. Fii honɗum? Ko yiite huɓɓi. Amma wano lewru ndun hindu jalbi kono wula. Si en ndaari ka Qur'aana, wano kanko Allah wiiri non, "Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran." Naange ngen o wi ngen ɗon, ndaygu magge on o inni ko diya'an. Bi maana ko ndaygu wondugu e ko wuli. Amma lewru ndun o wi'i nuran. Ɗon ko ndaygu ngu tawata ngu aldaa e ko wuli. No holla wondema muñal ngal jaka hino wondi e ko wuli, hino wondi e ko satti. On tigi wiyataake yo muñño goɗɗum, tawa hino wela wonki kin, tawa sattata e makki. Satta e makki, ko ɗum haray waɗi, si ɗum ɗo wiya ko diya'un. No ndayginay, kono noon ko be goɗɗum suma taw, si ndayga. Haray ɗawa ko be wakkiloɗaa, nannga wonki maaɗa kin, jogitoɗaa ki, waawaa ki, si waawaa heɓude ko wiyetee muñal kon, si naa ɗum waawataa wonde. Haray noon ngal ɗo muñal, ko ngal ɗo wonti waawata huutorde e nokkeeli ɗin fow. Si en huutorii ɗum ɗo e nokkuureeji meɗen ɗin fow, sonja waɗata. Si ko ka nder ɓeynguure, e misal hakkunde aaden e sonna muɗum, fii yo nder ton ɓuttu, fii yo nder ton deeƴu, ko ɓe e goltira ko wiyetee muñal kon. Bi maana mo kala maɓɓe no jogani oya haqqeeji. Jooni noon an, sa wii haqqe maaɗa on, saanga faalaɗaa mo hettude on, ko ɓe hetta mo on saa'i ɗon net, e no faalirɗaa noon kadi net, hawnaaki. Sonko waɗay jooni. Hawnaaki ñaawooɓe aray jooni. Haray yonti watta yila. Fii kala ko haqqe mum, ooti waɗa doyi, muññoo, no gasa si o hettaaki hannde, o hettoto janngo, ma o hettoto faɗɗi janngo. Tawa Sonko waɗaali, ko muñal ngal wata waɗde ɗum. Haray ko ɗum waɗi ngal ɗo muñal, ko bee ngal gollitire ka ɓeynguure, fii yo ɓeynguure nden deeƴu. Si en ƴetti kadi ka huuwondire meɗen en fuu, si ngal ɗo muñal gollitiraaka ton, hawre waɗay. Si en ƴetti ka yaaduuji meɗen e misal wano ka circulation ka hoore laawol, si en ndaari, si muñal gollitiraaka, pelley bunkondirte. Kono si muñal gollitiraama, bunkondirtaake. Sabu haray ɗon mo kala hino yiɗi yo yimmo mum on feƴƴu taho si feƴƴa. Ɓa haray no muññi. Kono si muññaaki, mo kala haɓɓitoto ko nde mi feƴƴi si feƴƴa. Ɗon bunkondirte, sonja aray. Ko waɗi haray hiɗen raɓɓinɗinoo e ɗum ɗo e nafooreeji ko woni e muñal kon, ka hollugol e wondema e alhaaliiji meɗen ɗin fop, muñal ngal hino nder ton, ko ɗum woni awa e wata lintude ɗum, ko e wallitorol ngal ɗo muñal. Haray on yaafoto, ko ɗiɗo konnguɗi wonnoo ko woti jogina anniye waɗugol. Hiɗen yetta mo kanko Allahu on, hiɗen toroo mo yo taw hara e nder ɗiɗo yewtereeji, ko yewtereeji hawruɗi e yarluye makko on kanko Allah. Haray so tawi woni faayere waɗi e nder muɗum, ɓa hiɗen anndi yewto kanko heewi kon no falja, haray wonaa e faandunde ɗum waɗi. Hiɗen toroo mo kanko Allah yaafuye e nder muɗum. Si tawi le kadi ko hawri e sawaaba heɓike e nder muɗum, haray ko immorde e eltaango makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen yetta mo, hiɗen jerna mo ɗum, hiɗen toroo jamaa on yo ɓe yaafo tan on ko juuti kon seeɗa. En torike Allahu yo ɓeydu moƴƴinangol en, en fof meɗen, o waɗana en neweende e golleeji meɗen ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.